عليك فما خطبكم هل الهالمون أيها المرسلون إيهم ودنلاك قالوا ببي إنا نمين دي أرسلنا من نلانو إلى قومين كفيودين بمجرمين بغندا كبكودين لنرسل بل من نلد عليهم دوم بهجارة كاج من دين أمرا دي لوفال دفنغل مسوامة كاج دي ننكو غامنا دي كن ويندا هن كالا هن بو اندمو ودسي امم اندمو ناناي حير عند ربك تجوام للمسرفين ونند بغندا كو هيفره الله فأخرجنا من جلتني man kana fiha ben wonno be ndir wuro go minnal mu'minina julbe min kalki heddibe kono non fama wajadna min tawad fiha idur wuro go ghayra baytin so wana galle minal muslimina julbe galle goto julbe tan min tawi do no wure he bami den tan wiyama luudu tan e bibbe mudum wiyama kambe julbe be fof be sappoytar fami en hen bibbe makko be den tan bismillahi ko ben tan goni julbe anani Allah wi watarakana min goppi fiha e halkede wurogo caggaldi wurogo halkande watarakana min goppi fiha e wurogo ayatan hawninde woni mande e halkede be lilladina wanande ben yakhafuna be ene kula al azab lati al alima musta basa watudum wa fi Musa ene kissa annabi Musa kadi ida arsalna halkadi ida arsalna hutumani min nedi mo kanko Musa ila fir'auna fewde o gorko min tottimo bisul danin dalil mubinin penjo fatawalla fir'auna rumkiti gali mana ko rumtudi bi ruknihi e kono mum fir'auna rumtudi e kono mudum anani waqara o wi Musa o wi Musa sahirun ko bilede aw majnun walla ko kangal o biyo Allah ne wodi gere didi woni ma ko bilede ma ko kangal aha Allah wi fa akhadnahu min nangimu وجنوده من ننجي كونو مكو ولا كونو دي مكو فنبذناهم من بدي في اليم اتورو ما يهانغو بنجولي وهو فرعون نون مليمون كو غادلو كاي نيغا الله وي وفي ادين وني halkede gol do le ñon kadi hawninde ila arsalna tumani min niri alayhim mabbe arriha hindu al agima no ganda ko mayru hendu no ganda li annaha la tahmilul madar de wonno hendu ndu addata tobo on ko tobo wala talga hu sajara hendu no ganda kadi hollinta ledde o hiya daburu ndu woni hendu masa ummartonde hirnaange o wi hendu ndu ma tazaru ndu wappata min shay'in hunde yo hunde wana fittanu wana jawdi atata mundu ari alayhimum kala ko hendu ndu are dow mum wappata dum illa ja'alatu so wana wada dum karrami min jiyal dapugal kala ko hendu ndu wirti wappata so wana wada dum jiyal dapugal ni Allah wi wa fi samuda woni goldo leñol ne halke dumen hawninde idh qila lahum tumane annabi salihu wiide caggalde be bari geloba ba e wata matta'u o wi ndakhmitu de hatta hinin halaja mun ngasa anani de fadde balde tatan fa ataw Allah wi be mawni kini an amri rabbihim garawde yamirore jomma fa akhadathum as-sa'igatu hajango nangibe caggal balde tat wa hum yanzuruna be nara ko nyalama wana jamma Allah wi famastada'u be kattanani non nyade hen min qiyamin daragol وما كانوا منتصرين بباوا كدي ايوا يفتاده كدي كالكودو بو بباوا الله وما كانوا منتصرين بباوا يفتاده كدي كالكودو بو كالكام كالكودو wala ko mbayo mum belli ko gawmanu hen yimbe odo gorkore halkeedu men de woni hen kadi hawninde aha min qablu beedo ngadi no odo annibinu adi haadabe do be fof innahum beedo kanu latino ma gawman ko yimbe fasigina fasigebe allawi was-samaa asaman odo mo jiida banayna ha min bamtimo bi aidina sembe min bamtirimo ko sembe wa inna minal lamusiuna ko min hattande aha e min katanidu wal arda leydi ndi jahara dine farasnaha min bertidum fa ni'matare non almahiduna wertobe tawde ko minen aha wa min kulli shay'in kalahu de yohune khalaqana zawjayn min tagidum ko gere didi kala ko taga ko gere didi min gorko e debbo asaman e leydi nange e lewu ko newi e hayre ko ceedu dabbunde ko weli ko haadi ko nuur e ko nibbi kala hunde ko geddi Allah wi minen badi la'allakum bele jo onon yimbe be tazakkaruna micco don bele gandon taggo deedo gede o ko o ko goto goddo ala
bele nde won fa firru ila llahi onon fof doge yewde baraji yewde Allah anani doftede Allah hoto ngofe dum inni no min lakum wonande on minhu koy Allah ummimi nazirun komi jersino mubinin pen min ummarade me Allah fewde mon komi jersino wala taj'alu ma Allahi hoto bade wondude Allah ilahan dewetedo akhara god inni no min lakum wonande on minhu ummarade Allah on nazirun komi jersino mubinin penyindo jetigol kadhalika koni ma atal ladina medani arde ben min qablihim adinobe be kambe makkana min rasulin nelado illa qalu sawana be biya nelado o sahirun ko biledo aw majnunun walla ko kangado be do no so bima non tan ko dum wonno ko aada tan wonno Allah wi atawasaw ma taw be mbasondir bihi e ngol kongol ma taw kambe bennube pop e arobe bi wattande be fof ma taw be mbasondirat kala gardo biye dum ko bilejo walla biye dum ko kangal ma taw be wassondir be dum mata goto fof ne wasiyo goɗɗo on ɗum Allah wi balhum ɗaccuni kamɓe kay qawmun keɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɗaaguna keɓe bewɓe ɓe kamɓe pop e ngol ɗo konngol fata walla anhum rumkito ga maɓɓe fama anta wonani an bi malumin aɗa ñiŋa anani wa dhakkir wajoro qur'ana fa inna dhikra ay wa'zu tanfa'ul mu'minina ene nafa julɓe kam wajoro qur'ana julɓe kam so wajabata waɗa ko nafi Allah wi wama khalaqtul jin min tagiyani jinne wal insa e yimɓe illa liya'buduni so wana yo ndemam tan mi tagirani yimɓe ɓe e jinneji ɗi so wana yo ndemam wana goɗɗum hay hunde fayde noon wasde wadde nde andi neɗɗo ne setta kuɗol wiya ene windira wasa windir Allah kayne taga neɗɗo yo rewɗum wasa rewde ɗum kono ɗum kam ko ɗum kam neɗɗo tagira so waɗi ko ɗum o tagira so waɗani ko ɗum o tagira neɗɗo ene waɗa hunde wasa wadde ko wino ko waɗa aɗa setta kuɗol pour mi windira basa windi kam wana haydara ana jiya neɗɗo wiya bari'tu hadal qalama li aktuba bihi fa innahu qalla tuktabu bihi mi setti ngol ɗo kuɗol pour mi windira ene aɗa wasa windirde kay Allah no wi tagiri neɗɗo e jinne ko ha ndema ɗum kono noon yimɓe ɓen mbawi wasde rewdemo wama uridu minhum min muyane yimɓe ɓe min risqin arziqindemi min ala min muyani yimɓe yo ñamminam wala li anfusihim min muyani yoɓe ñammin koye mabɓe wala gayrihim wona woɓɓe ɓe gona kam ala min muyani ɗum de tanmi kay ko min kay tagiɓe min ñamminta awma anani wama uridu min ka min muyani an yud'imuni nde ɓe ñammintami min wona goɗɗo wona min inna allaha Allah huwa arrazzaqu kañum woni garziguinowo zul quwwatil matini joom sambetiɗo fa inna lilladina zalamu ene wodani ɓen toon ɓe e koye mumen e keferu makkanaɓe ko wona kañumen eɓe jogui zanuban gueɗal to banggue lette misla yeru kadi zanubi ashabihim gueɗe wondiɓe mabɓe halkiɓe adinoɓe fala yastajiluni hoɗoɓe keñini noon e lefte ɗe somin nimnaniɓe ha yawmal qiyamata ɗo mbiyam heñam o waylun konngol lefte lilladina kafaru wodani ɓen yedduɓe min yawmihim e nder ñalam mabɓe alladi on yu'aduna mabɓe padanono konngol lefte ɗe wodani kannene e nder ñalam mabɓe mabɓe padano o yawmal qiyamati konngol lefte wodani ɓe ñade hen bisimillahi suratu waɗɗuri simore nde ko noon nde wiyete anani nde ɗo simore noon ende jogui fayida goto a faami seeremɓe moƴƴuɓe ɓe walla waɗiyaɓe moƴƴuɓe arifiɓe billahi en o wi ɓe keeɓi hen fayidaji e nde ɗo simore ɓe mbi istimalu hadihi sura hutorade nde ɗo sumore kulli ha dendagal mayre mujarrabatun minha ene jarriba hen istimaluha 41 marratan ala wudu'in fi majlisi wahidin li tafriji sini so tawi won bande soka walla won alwudo ma soka ene wone kaso aɗa yiɗi o yalta calligoɗa jooɗoɗa e jonde wotere janga simore nde laabi 49 o yaltat so Allah haaji ɗimo yaltat faami so tawi kadi aɗa rewe ñamade kadi aɗa andi han waɗɗum tan hawnakima Allah walla joɓal o taysiru risqi walla ko a jiɗɗo ƴamde walla ko a jiɗɗo resde aɗa yiɗi resde kadi mbaɗa ɗum ganniyeɗama Allah walla ne ndesirɗa sa timmini tafsiru ma tan a yeehi wuuro mon a wiyama ka desowo ewa masalan anani de kebloɗa tan mbaɗa noon ƴeewa hakkude ɗo de a wonaki tan ma won Allah waɗi tan no ɓennira tan ko haala e Qur'an fo ɓuuri ɗon wal intisari alal khasmi walla won mo ñawdata aɗa yiɗi wallede hen aɗa yiɗi kadi beela Allah walluma kadi ñawore nde walla won bande woni faray téléphone ma wima Idriss min de mboɗo jogui ñawore mboɗi wallede duwaw calligoɗa kuccita funnangue e jonde wotere janggamo 51 sa Allah haaji so ñawdama tan o liɓal
والأمن من كل هول والله حوالار إكلا كل دنيا وأخرى أدنى إلى آخر ثم كدي أننا فقط خير إليه فائدة واستعمالها 60 مرة عدد آياتها أبلغ في تلك المطالب كلها وي فتبين مثلا الله ولي ما كما جنجي للابي شفان جيغوم أبوري كدي تمود الآية جيغو شفان جيغوم كيسا جنجي فد آية جماعة كدي أبوري تمود وانا نفلتاني أن غورتنا سيدي جيغو بيا زال والله بيا إيدي والله بيا عبد الغي والله كم بدون بس الله في يوم موسى فواكي عن قوتن ود الله يسوي بيه بدري بلني من ود يوم بدس إن نفنا في كي منهم قوة زارية بيدل أفهم وانا ودودي قوة زارية سورة والدور سيمار لكم نبيته مكية آية كو شفن إني إجاني بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله الذي والدور مودري هايرن موسى حال دنيا الله وكتاب دفتر مسطور وندان في ركنا ندي ادريج منصور دي غاندا كو شرع won wibe ko qur'ana won wibe ko tawreta wal baitil ma'mur mi wondiri simo suudu en we baitil ma'mur wiyama woni ko asman jeede bijo wiyama ko asman nayi bijo woni wal baitil ma'mur wiyama ko asman tata bijo won wibe asman jeego bijo won wibe asman jeede bijo bi hiyalil ka'bati o bi siwa suudu non sawndi ko suudu ka'ba ko don suudu ndu sawndi fam kala nyalawma malaikaji capanɗe jeeɗi ujunere malaika enen bango e mayru kayru suudu ndu ay suudu kaaba do wonɗo kayru hetti dow mum utiimi koye dow suɗum tagi suudu kaaba ala ko daroto ɗon a yiyata avion ngaji jiyata makka suusa avion weeyi ɗon tan yanat jata avion fof hatta ko madina o yettata ko makka suudu kaaba ndu ko suudu ndu e lombi ɗon suudu ndu fayi dow mayru hakkude majji noon ala ko weeyata ɗon kala ko weeyi ɗon yanat so sondu so kala ko ay weeyi ɗon fof ko leydi fayi jabata wiyama capanɗe jeeɗiɗi ujunere malaika subaka fof enen bango ɗon enen juula ɗon la yauduna ilayhi abadan subaka fof si capanɗe jeeɗiɗi mangi ma jeehi gonta to ha darga daw alika en kewde o wi holko woni sababu wiyama suudu ndu woni ko les al arsi dow asaman jeeyi o qila huwa al ka'batu nafsaha woni be ni ko kaaba e hoore mum o ummaratu ha bil hujjaji o wi gurnugol kaaba non ko hajjankobe wasairina la halima warada anna allah yu'ammiruhu wiyama hitande fo kam ko famdi fo kan suudu makka ene hajja don kullu sanatin bi 600 alfin allah aadani suudu ndu hitande fo ene wada nanu kam temedde jeegom ujunere neddo kam ne ara don aha fa in ajadan nazo an zalika atammahu allah bil malaikati so yimbe be donki timmin dum tan allah adda malaikaji timmina dum en joni watti ko tudi kam al joni ko million ngaji joni ko million ngaji kajjere wana ujunaji ke ha woni wal baitil ma'mur allawi wasaqfi mi wondiri bildi al marfu'i ni ganduda ko bamtani wal bahri mi wondiri mayo al masjuri ni ganda ko hebbinango mayo hebbonango hol dum wiyama bahri al masjuri وياما لما ورد أن الله تعالى الله تبارك وتعالى يجعل البهار كلها يوم القيامة نارا الله وطن ما جريفون يندرنغ وطن من جينغول فيزداد بها في نار جهنم كان جفود بيد جهنم لنغنط جينغول كان جفود وقيل هو بحر تحت العرش أمه كما بين السماوات إلى سبي أرادين وياما أراكو وما يوات نان لس العرش ما ينقول لجيني فد لجيني ما فد asaman do asaman jeede bijo ha leydi jeede bir non luggendi foti غليظ انا مايكو ديام تكودام يقال بحر الحيوان وياما كو ما ديام حيوان يته يمدر العباد بعد النفخه الاولى منه وياما ينه hen yimbe tagore ne ko maayo he to basa to binom fadde balde cafande na yimbe be pude e der gabriju men an gommito woni allah wi wasaqfil marfu'i mi wondiri bildi ndi ganduda ko bamtandi wal baharil masjuri mi wondiri maayo mo ganda ko hebbinam inna adhaba rabbika jawabu o lefte joomela waagi on ko yanata e kandude malahu alana lefte min dafi ilmu ene dunya hay kanko masalan o do ma lefte jippe mum malahu alana mo min dafi in dunyo yawma tamuru samaa'u mawran nyalaamo mo asaman o dilli e dillugo watasiru jibalu sayra
kaaje de jehi e jaagol gonti masalan haba an mansuran ñane hen ko yawmal qiyamati Allah wi ñane hen fa waylun kongol lefte yawma idin on nyalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe nelaɓe alladina naɓen ɓe ganda fi khawdin e masalan e bellanteje yalabuna e pijindo ene coklira ga rewde Allah yawma yud'una nyalawma mo ɓe jarƴa ila naari jahannama fewde jeygol ni wiyeni ɓe jarƴe hen da'an e jerɗugol se ɓe ngari haɓe dettimi jeygol heede maɓɓe nadde Allah wiyaɓe hadihi naaru ɗum ɗo ko jeygol allatino ngol kuntum biha ngol laatino ɗon e mum tukazibuna oɗon penna jeygol pennuno ɗon mbiɗon wona gonga ngol e ngoli a fasihirun haza ɗum ko mbilew Allah wiyaɓe ɗum ko mbilew ha wona on mbino ko mbilew am antum la tubsiruna walla on jiyatano ha on gandano ko mbilew on ganda wona mbinɗon ko mbilew ɗum ko mbilew joni noon islawha naate e maggol fasbiru son jiiɗi muñon aw la tasbiru son jiiɗi hoto muña son jiiɗi muñon son jiiɗi mbason muñ sawa'un aleykum foti e mon so on muñi ala ko nafata so on muñani ala ko bonnata innama tujzawna ay ko jaɓaɗon ma kuntum ta'maluna ko kolati ɗon on gollatan ɗum jaɓaɗon on jaɓaka ko on gollani innal muttaqina so tawi ko hulɓe Allah ɓe noon ɓen kam fi jannatin gonata koye aljannaji wa na'imin e nemaji fakihina ene dahmito bima atahum ko rokki ɗumen rabbuhum joom mabɓe wa waqahum rabbuhum dandiɓe joom mabɓe adabal jahimi leftene jeygol ni wiyen Allah wiyaɓe toon e nder aljanna kamɓe natɓe ɓe kulu ñaame washrabu jere hani an oɗon newnana bima kuntum sabu ko laatino ɗon ta'maluna oɗon gol Allah wi muttaki'ina kamɓe natɓe aljanna ɓe tuggo ala sururin e daɗɗeteje masfufatin ɗe ganduɗa ko baɗaɗe sappeji daɗɗeteje baɗaɗe masalan anani dey ene berta ene mbaɗa sappeji wiya diwa hen fof ko kange diwa hen fof ko hakkude Makka e Ayla wiyama tewowedi diwa o ko temedere masalan hitande yarete tewowedi diwa o tan to diwa o woni to e leydi ene yarane temedde joyi hitande ene yarane temedde joyi ɗon de mataw ñuñu gatatama de on diwa kay yimi ñuñu gatata de on diwa ko towɗo de mataw أفامينا فإذا أراد العبد أن يجلس عليها قربت منه وبستوي مچود الله يدي جودade on diwaran diwa o tello ha yetto ma do gonda do tan fa ida jalasa satawi jiyara Allah o jodima alaiha e diwa heran adat ila haliha tan a diwa o ruto e place mudu wonte ato ha jodima tan diwa fa to place ko hade ma jodade diwa o arata afami allawi so ɓe jehi toon wa zawwajanahum min desnaɓe toon bi huurin anani dey e mawnuɓe gite iinin ɓe anani bi huurin iinin ɓaleɓe gite ɓaleɓe ñamamboji iinin ɓuttiɓe gite rewɓe ɓe ganduɗa ko yoɓɓe tan walladina amanu ɓen ɓe ganduɗa ene gomɗini Allah noon wattaba'atuhum kadi rewi e maɓɓe zurriyatuhum genƴi maɓɓe hono ɓiɓɓe maɓɓe ndewe maɓɓe bi imanin e gonɗingol maɓɓe ngol ɓe gonɗinnogol neɗɗo o ari o jaɓi Allah Allah ñaawi ɓiyi ko ne kadi ari jaɓi Allah no jaɓirno Allah ni Allah wi alhaqna bihim min ƴenngitay maɓɓe kamɓe ɓeeɗo julɓe ɓe ganduɗa ko julɓe gonno ɓiɓɓe men goni julɓe min ƴenngitay maɓɓe zurriyatihim genƴi maɓɓe e jangin meɗen anani hayso genƴi ɗi gollani fodde golle maɓɓe ɗe tawde genƴi ɗi ko julɓe ne ɓe goniri ni tan kamɓe masalan genƴi ɗi ɓe tawtoya ɓiɓɓe ɓe tawtoya babiraɓe ɓe so tawi neɗɗo o naati aljanna ko julɗo omo jogui ɓiɗɗo julɗo gonnoɗo ga no wonirno ni hayso gollani golle makko ɗe fodde ko golli ko gollani ɗum tawde ko julɗo omo tawoyama nonne so tawi ko bamma kadi an ɓuuri ɗum golle ne tawoyma goto hen fof ne tawa goɗɗo o nani kala hen mo ganduɗa Allah ñaawi ɓuuri goɗɗo on goɗɗo ene tawoya ɗum a faami a nani de wa in lam ya'malu bi amalihim hayso ɓe gollani fodde golle man takrimatan lil aba'i sabu teddinde babiraɓe bittima il awladi ilayhim sabu rendude masalan ɓiɓɓe ɓe e maɓɓe ɓiɓɓe tawoyaɓe sabu teddinde ɓe tan a faami ɗon de Allah wi wama alatnahum min gustanta jinnaɓe ɓe min amalihim e golle mumen min shay'in huude ala min gustanta jinnaɓe min ɓeydana ɓiɓɓe ɓe ala ko golle jinnaɓe ne golluɗa ɗe kay nan ɗon tan kono hatta noon ɓiɓɓe ɓe tawoyaɓe e nder golle maɓɓe he Allah wi kullu mri'in kala neɗɗanke dey bima kasaba ko golluno moƴƴere e bonande fo rahi nun ko jukunde wonande ha neɗɗo kay kala ko golli ko jukunde mum tan
so ari ma to woydum to wa amdadnahum allawi min beydana be kambe nalbe aljanna waktu yo waktu de bi faaketine mu yanteje wala habine tew mimma yastahuna ka be ngode aha yatanaza'una ebe beedondira fiha to aljanna ka asan kasuji non sangara la laghun fiha o wi bewre ala hen sa yari sangara o haangetaki wala ta'simun bakkar ala wana sangara aduna imi on sangara sa yari a haangetaki sangara aduna non sa yari kewda ko haangede de ala hala wolof wala ta'simun kadi bakkar ala ويدوف عليهم إن وانغو إمبكي غلمان شكلون جوركون غلمان شكلون جوركون كأنهم سايي شكلون كون غلمان لهم شكلون ونندب كأنهم سايي نكون بيود ekono bay no kon bay adde cikara kon luulun makunun cikara ko kangi luulu choma fada do chomli mu no wayode ni non kon bay won wiibe non ko cukaabe juule maynobe gila cukaako woni be ala ko sukaabe bibbe heferebe taw may ko cukaako ko kon badate bindeneebe faamide nde wonno alande aljanna ala tampere ala haaju hay huude ala dum kay wadde on ala ko wada binda tawde galle kittataaki juuɗode joogetaaki ala ko fewnete e galle bottaade defetaaki on kam so heɓani bindan ala ko bonnanta dum o wi ɓe ɗo ko waɗirte noon ha wela tan kon jor kon way kono ko filinga tan ko kon gona téléji to aɗa yeɓa kon بل هو من مزيد النعيم كي بيدغول نعماجي قال عبد الله بن عمر وي ما من أهد من أهل الجنة إلا يسعى عليه 1000 غلام وي كلا نادو الجنة وجينere cukole kam ko famde martaba ko jogi wujinere boy وكل غلام على عمل غير ما عليه صاحبه goto fo ne jogi golle ko wana ko o jogi ko goto fo ko golle ko jiida e golle goddo ويام رسول صلى الله عليه وسلم ande o haali odo aaye o wi cukolon kon bay kono kange coomaado mo yiyakani qalu ya rasulullah be bi ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam al khadimu kallu ul maknun fa kayfa al makhdum odo bindan wayini yodde ligganteedo ono wayata o wi fadlul makhdumi ala al khadim ka fadlil qamari laylatal bahri ala badri ala sa'iril kawakib o wi neddo ligganteedo o waade liggotodo to bangen jondam kono lewru balde jobde 14 no wayata e koode ni non ligganteedo o wayata e liggotodo liggotodo o way kono kangini ligganteedo non sifa kana wayata on kam anda kana wayata so boy yodi kam ligganteedo kam altaki وروي أن أدنى أهل الجنة منزلة وياما قري فمدود مثلا ينادي الجنة بني مرتبة ومن ينادي الخادم من خدامه فيجيبه ألف باب ببابه لبيك لبيك وياما قري فمدود مرتبة نادي الجنة وبيو بوي نطوة بيو بويتان سوي بويتان وجنر بوي دارو دمال نامي قري فمدود مرتبة عند الجنة وأما هدي بيكي ميجوتان والله بيا سبحانه dum tan woni téléphone aji sen bi subhana tan waji be ndaro gasi amma non bio boy neddo on ko pamaro martaba sen fami don de ben gadda masalan qala ta'ala yudafu alaihim bi sihafin min zahabin wa aqwabi kayba ben gadda masalan anani de lehe de ko kange e koppuji masalan kange ene mbadi jaram sangara ada yara wana o ga sangara non o ga ko ciccu woni noon gilmanul lahum ka annahum sayi cukkolon kon cikkataɓe lu'lu'un anani de ko kange lu'lu'u makko nun cooma Allah wi wa aqbala huccondira ba'dhum yoga mabbe kambe nabe aljanna ala ba'dina yoga yatasaaluna e be namnodira e goto fo ne wi gondon dow mum on ji ko min ji ko o wi a min ji be gade be min ji wa ma wasalu ilayhi talazzuzan wa i'tirafan bi ni'mati goto fof sabu dakhmitade sabu irade ni'ma ma Allah rokilum ndiya goto fo ne namdo godon anne ko jimi ko ayi dum ko jimi ko ayi andum ha kay ko jimi ko kay an ayani feccere ala koy go fo ebe namde kambe nan dal janna di wonno ne bi qalu be biya
inna enen kay kunna en laatinom qablu ko adinota aduna fi ahlina e koreji men musfigina ken hulnobe lette Allah famanna Allahu alaina Allah non mojjani ene yafaade en o waqana o dandi en azaba samumi lette masalan jeygol Allah dandi en lette jeygol inna no enen kay kunna en laatinoma min qablu ko adinota aduna nadu eden dewanno Allah goto sabu innahu Allah non wal barru kanko woni mojjo arrahimu jurmoto Allah wi fazakkir duumo e haalande hefereɓe hoto rutto ay sebe bima ka ngadon anelan Allah haalambe dido nemaji ni goti haalambe dum hoto hul hen fazakkir wama anta bi ni'mati rabbika bikahin fama anta wanani an bi ni'mati rabbika enema jome o ema ko Allah wadan ma ko anelan Allah wanani hen bikahin ka wage wala majnun wana kanga am daccuni kambe hefereɓe yaquluna be biya kay sa'irum be minelado kay ko bilejo do ko nalanke be minelado ko nalanke tan natarabbasu bihi eden pandano ma tan raybal manu jippoto e maydel pandane de mo tan ko ma yo joni poftoden wiibe so be mbina wiibe tarabbasu pandede maydam fa inni min kay ma ko wonde mum minal mutarabbisina koy fandibe hasan pandima maydam minne kay bodo fandi mayde mon am daccuni ta amuruhum ma taw yemirbe dum ahlamuhum haqqillaji mabbe bi hada e ngol kongol ma taw ko haqqillaji o nyemiribe yebe mbinelaado Allah ko bileede walla yebe mbinelaado ko wage walla yebe mbinelaado ko kangaado walla yebe mbinelaado ko nalanke ma taw haqqillaji mabbe la ta'muruhum bi dhalik haqqillaji kam jemirta dum haqqille kam ne jogi am daccuni hum kambe kay aw mun ke bi yimbe tan daaguna bewbe sandalbe am daccuni yaquluna e be mbiyani tagawwalahu be mbinelaado Allah kay ko pepindido qur'an fal daccu kay la yu'minuna be ngongdinani ko mawni kinare to be gondi so be kaali dum be ngongdinani fali atu saade be mbinon nelaado ko pepindir wadde fali atu bi hadisin yebe gaddu yewtere mislihi yiru onon qur'an wayni tan aade nelaado ko pepindir kambe ni pepintan be gadda yewtere wane no qur'an be pepindo wana ko pepindir yebe gaddu kambe in kanu sadiqina bayde be ngomdi ko be kaali ko am daccuni ma taw bom kulibu min ghayri shay'in ma taw kambe be taga tan ko ay hunde ma taw ke be taga be ala ko tagibe ma taw ke be taga ma taw ala ko tagibe am daccuni ma taw humul khaliquna kambe ngoni takbe koy mun ma taw kambe ngoni takbe koy mabbe wala yu'galu non makhluqun biduni khaliqin wa taga non kan wawa wande taw tago wala wawa wan wala ma'dumun kay yakhluqu basete koy wawa tagde fala budda lahum min khaliqin ala sago be jogo tago on non ko Allah al wahid goto falam yuhiduna hunon on goto non be jabani wotidinde dum o yu'minuna be ngongdina aywa anani bi rasulihi wa kitabihi be ngongdinani be ngongdinani Allah be ngongdinani nelaado Allah be ngongdinani defte Allah am dakkini khalaqus samawati wal arda ma taw kambe tagi asaman kambe tagi leydi Allah ni wala yaqdiru ala khalqiha illa Allahul khaliq ala ko wawi tagde asaman ala ko wawi tagde alay so wana Allah tago o non falam ya budura hube ne wani dum balda cuka illa yuqinuna be jananaka so be jananoma mabbe ngongdina no annabi makko am dacuni indahum ma taw ene do mabbe kambe beedo khaza in rabbika manga sinaji jome manga sinaji yurmede Allah ma taw kambe jogi e be bada hen ke be bela ma taw ko dum ma taw ko be jogi manga sinaji yurmede Allah e be bada hen ke be bela am dacuni humul musaydiruna ma taw kambe ngoni rokkabe dole kambe ngoni jabbari dundar yanko be bela am daccuni lahum ene wodi bom sulla mun sel e be ngabba hen fewde asman yastami'una fihi be kedo ton haalaji Allah e haalaji malaikaji so annababe kaali be fodondire mumen fali yati mustami'uhum so tawi non be battiyade do asman so tawi be garti fali yati yo addu mustami'uhum kedinodo be yo addu bi suldanin dalilu mubinin peng mo ene labbina wonde malaikaji ko bibbe Allah rew qala ta'ala allawi amlahul banat on daccen mataw anani am daccuni mataw lahul banatu wodanat Allah bibbe rewbe kay e gaajogol mon wala kumul banuna onon woda non bibbe warbe dum non kan wana gonga am tasaluhum ajran mataw an annabi ko kalantabe ko ala namdobe hen jobbi mataw fa hum kambe non min maghrimin e yobdende mutaqaluna e be teddini mataw ko kalantabe ko adu e be jobbe dum non gande non ko jobatabe ko non tedda e mabbe dum adani be yeddude ma am daccuni mataw indahumul ghaibu e be jogi birnal e be gandi ko hum yaktubuna be binde dum ha be mbaawa yeddodirde mabbe be ummital Allah am daccuni yuriduna kaydan e be muuya feere e be muuya
mbiyanma pulɓe kalkuma to daru nadwati galle mabɓe assemblé ɗon ɓe mbanno pulɓe tojanma mayɓe walladina kafaru allah wi ɓen hefereɓe noon umul makiduna ko ɓe goni masalan poolaɓe hefere de woni poolaɓe am ɗaccuni lahum ene wodniɓe kay ilahun deweteɗo gayrullahi ko wona allah subhanallahi senade wodani allah amma yushrikuna keɓe ndendinta e allah ko wona allah senade wodni hen allah wa in yaraw kisfan wallahi so tawi ɓe jii taƴatinde mina sama e ummade asaman saaqidan ne jogori jippade alayhiɓe mabɓe hono no ɓe mbirini wona ɓe mbi ko yo asaman tajiro yana e mabɓe ha so ɓe ñande ɓe jii ɗum yaquluna ɓe mbiyata hada ɗum kay sahabun ko ruude markumun fawtodirde ɓe pamata so ɓe jii asaman o taƴatinde ne taƴa hen ne feewe mabɓe ɓe cikkata ko ruulde fasarhum woppuɓe hatta yulaɓu haɓe kawra yawma humul ledi ñalaw mabɓe on fihi mum yas'abuna mabɓe mayata ha ñalaw mabɓe mayata o yonta mabɓe maayi yawma la yughni on ñalawma noon ko ñalawma nafata anhum ga mabɓe anani de kayduhum feere mabɓe shay'an haydara wala hum wonani kamɓe kay ñande hen yunsaruna ɓe kaɗane lefte kaɗantake wa inna lilladina zalamu ene wodani ɓen yedduɓe kay e fereɓe kay ene wodani ɓe kay azabal lefte duna zalika ko adiɗe e lefte mbimi ko adineɓe mayata mbimi ɓe jogui lefte kay duna zalika ko adi lefte mbimi lakara ɗe mbimi ɓe jogui lefte kay ko adi lefte lakara duna zalika ko adi ɗe lefte ɓe jogui walakinna aktharahum ay ko heewi mabɓe kam la ya'lamuna ganda lefte ma jippo e mabɓe ɗum noon wasbir muñ li hukmi rabbika wonande ñawore joome oto ɓittinen beccal ma fa innaka no an nelaɗo allah fi ayunina gonɗade koye nden ka amen min emin darma emin ndenma anani ɗin bi ayunina aɗa e nden ka amen aɗa wayno e darande amen emin darma wasabbihi noon subihin bihamdi rabbika e yettode joome qul subhanallahi wa bihamdihi hina taqumu saha nde gumbiɗa e jonde ma aw walla nde gumbiɗa e ɗoygol ma o wiya subihin sa ummima aɗanima ummima subihin rasulu sallallahu alaihi wasallam yumma Aisha wi ida qama so ummima kanko nelaɗo Allah o heewi ko habbirde laabi sappo o yetta Allah laabi sappo o hamidallah asran o yetta Allah laabi sappo wa sabbaha o wiya subhanallahi laabi sappo wa hallala o wiya la ilaha illa Allah laabi sappo wa astaghfara Allah o imsinoɗo Allah laabi sappo so gayni o wiya allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa afini ni o heewi wiide kanko nela so fini ko noon wiya wa kana yata'awwazu min diqil maqami yawmal qiyamah omo heewi molade nyande yawmal qiyamah bittene mum ko fi riwayatin ene riwaya kay kana sallallahu alaihi wasallam idha stayqadha min manamihi so fini doygol makko o janga aaje sappo wattande ala imrana non nela Allah walla so Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam o wi nela Allah wi man jalasa majlisan on mo jode jonde fa kasura fihi laghuhu hala makko heewi e den jonde fa qala o wi qabla an yaquma ko adide ummato haali wol ko wi'ata subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka so wi goldo kongol odo duwa kana kaffaratu lima bainahuma do jodi do hade makko ummade kala ko dannodo ne bakkar ma Allah ya fom famide amin woni noon anani de wa min al-layli jamma kadi fasabbihu sennu Allah jamma kadi yo ko julda kadi Allah wi nelaɗo Allah juul wa idbaran nujumi so koode birnima kadi koode de numtima jeehi birnima kadi juul kadi be bi ko rak'atul fajr on wiibe ko suba imi wiyama ko rak'atul fajr Allah tayni ma sunnatu subhi wiyama de ganda ko sunna suba kade wa qila subhu wiyama ala ko farila suba ko e hoore mum wa idbaran nujumi o suratu wan najmi simore nde ko non de wiyete makkiyatun ko makka non de jippi aaje de ko cafande jeegom e didi ko de don aaje ngone mayre o wi de do aaje a faami de o wi bismillah ko inde Allah arrahmani ko jomyurmede hewde huttidinde julbe heferebe ga aduna ga arrahimi ko jomyurmede hewde heeride ko julbe jeyi ko laakhara Allah wi wan najmi mi wodiri daccuki
إذا هواس ويرنيما أمي وودري أتشوكي إذا هواس تبي ويرنيما غندي ديو جواب القسم جاب والوانورن دي كما دل صاحبكم والله مجاني غندي دمون ونلا الله صلى الله عليه وسلم وباني لاول بيوال دي وأنو غبي لاول بيوال وما غوا وبيواني نكاي على ومجاني وبيواني وما يندبو وحالاني كو حالاني أنكو أن الهوا غافلا دي فتان مكو وحالان تونكو وانا أما ولا تنما حالا إن هو وناني كو حالان تونكو إلا وحي سو وانا تنكو وحي يوها إليه موين وحي فيودي مكو وحي تنموي وحي فيودي مكو علمه عندنا مو وحي أيوة كو ملائكة شديد القوى شتو دسمبي وملائكة من غندا كو شتو دسمبي تو الله ذو مرة جم مثلا دارن دي يوند فاستوى ونو من جبريل عليه السلام يامكو جبريل ويخ ملكه هو جبريل عليه السلام ومن سدة قوته ابتلائه مدائن قوم لود أنا جاء سمبج مكو شتودي قف دم قول النبي لود ده ونبي ونها أسمان وخلص يتدم هاير وفميل من بني إسرائيل فوق أنا يو أرجع يديد القوى ذو مرة جم دارند ساتوند والله ما جم دارند يوند فاستوى أفتندري وهو أندون أنصها كانكو مثلا ملائكة بالأفق الأعلى وما يجوك لبرد تود تنانغ فودر سلو أرين بعد مكو دي الله تجيون دي كانكو مثلا جبريل فرآه النبي صلى الله عليه وسلم نلاد الله دارمو ين بعد مكو دي أولنو دي وكان بهراء أنصها نلاد أن ونو غار هراء قد سد الأفق إلى المغرب كانكو جبريل نو ودي جوك لي فو فخر مغشيا عليه نلاد الله يعني شكري وكان نون قد سأله أن يريه نفسه وكان جبريل نون نياغينو دو كان نلاد الله نياغينو جبريل وما يدي دوم en baadi mum di Allah tagi dum di jibril non wiimo ma o yidum to gaaru hira'in jibril no ko hattanani o wi non o mo yidi yide yo jibril tin wala namo dum jibril non yida wadde ko welani mo de wonno kala ko weli mo ko dum weli Allah jibril non holli mo dum no yi jibril le non o fekkori o hoti wiro non o haalani heferebe be o mo yewde mabbe o yi malaika e baadi mum mi an kalta ko haala dum ala yide malaika an mi kalta tan ko kecc an ala yide malaika Allah non jippini odo ay anani alladhi humma dana o balli masalan anidi summa dana anani de kanko nelaada Allah o balli jibrilu fatadalla jibrilu beydi ballade mo bimi fatadalla zada fil burbi kati o beydi kadi ballade summa dana o mallim fatadalla o beydi ballade summa zada fil burbi fal kalamu bagin ala zahiri baadi jibrilu alasli yankeri ndi fa kana o wi laati hakkunde makko e jibril kaaba fodde qawsayni laañe didi aw adna walla ko buri dum ballade bimo o ballondire jibril no laañal e garawol mum badata ni ko wi o yi jibril ko gonga Allah wi fa kana qaaba qawsayni aw adna won yobe non ko Allah won yobe non Cheikh Tidiane wi wona gonga o wi neddo wawa ballade Allah o wi Allah ala hakkunde mum neddo ala yalde bibi ala yalde o wi dum ko dum wodani wana ko jibril wana wadata Allah bin won wiyobe non fa kana qaaba qawsayni aw adna ko Allah hakkunde makko e Allah kanko nelal nde wi to Allah nde o waadi ni non e Allah kono Cheikh Tidiane kan wi wawa wonde wawa wonde hakkunde neddo e Allah la yolde wiyata ko non ko jibril wana nde wonno jibril ko taga hakkunde mum e tagore mum ene wawi wonde dum ko amma non Allah bimi wawa wonde Allah kanyum kala o wi Allah wi ko wa nahanu aqrabu ilayhi min habli waridi de min buri ballade neddo dedol dande de kay o kay wawa yolde wawa wonde don mone fa kana kanko ne laada Allah
e jibril o laati e jibrilu qaaba fodde qawsayni tamandi ɗiɗi laañe fodde leggal laañal e garawol mum no mbaadini o waandir noon jibril aw adna walla o woni ɗon haw wuri ɓallaade ɗon hatta afaaga wa sakana raw ahu haw ɗifti eywa masalan kullol makko ngol wi hay mo fassiro ko noon wi wona mbi mo fassiro ko no Cheikh Tidiane wi ni noon wi kanko hoore makko kanko mo jaɓi ɗum fa awha Allah wahyi ila abdihi fewde maccuɗo mum biyeteɗo jibrilu mbimi wona kanko kadi min ko maccuɗo makko feere jibrilu biyeteɗo jibril o ma awha ko jibrilu ene nawa kene wahye fewde nelaɗo Allah mbimi ma awha ko wahyete fewde nelaɗo Allah ko ɗum ko Allah haala ɗum ko jibril nawa nelaɗo Allah wona jibril woni hakkude makko e nelaɗo Allah fa awha kanko Allah o wahyi ila abdihi fewde maccuɗo makko jibrilu ma awha kene wahye fewde nelaɗo Allah famide ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam kono noon walam yadhkurul muha bihi kam ko wahyete ko noon haala o wi tan ko wahyima fewde jibrilu ko ene wahye fewde nelaɗo Allah ko wahyete ko noon ko jibrilu nawata ko en ganda ɗum kam ko nakira ɗum andatake Allah wi ma kadaba yaddani alfuadu ɓernde nelaɗo Allah ma ra'a ko yiko o wi nelaɗo Allah ko yiko ɓernde nde yaddani Allah wi onon hefereɓe afatu marunahu beele on jeddodirat e makko ala ma yara e ko wi o yiko so wi o yi jibrilu e mbaadi mum ko jeddon tom wala qadara ahu wallahi ne kay o yino jibrilu e mbaadi mum nazalatan lawol ukhra gongol be bi hol ton o wi inda sidratil muntaha to jaabi hatirde to asaman jeedi bijo nyalawmo manelaade Allah hanno ton o yi jibrilu kade mbaadi mum ande ke en paami do de ko jibrilu to haala ginnan do andinen dum taade go yimo gongol Allah kay nelaade Allah kam ji hakun jiindira mabbe kam ay goto andana fusi jibrilu kay e makko wana bimi amma royrede nelaɗo Allah yaaro Allah ɗum kay kam Allah di mari wa zaka fi yagadin kay ko gotol de yagadin de ko gotol kono kay Israel manami jalun kam e ɗoygol kay capantate lawol o yi Allah o yehi to Allah bi Israel manami jalun capantate lawol o yehi to Allah wa amma non yidemo yaademo to Allah o yaade fi ruhi wal jismi ɗum kam ko gotol yagade on fi indaha enere jaabi ha tirde ɗo noon jannatul ma'wa aljanna mo ganduɗa ko tapporde mo ganduɗa malaikaji ruhuji men ko ɗon gonata e sahodinɓe huɓɓe Allah fo ruhuji men ko ɗon gonata idi yaghsa sidrata tumande hippi lekkiki ma yaghsa ko hippi ɗum ko Allah wi ma zaghal basaru o ñaaki darɗe nelaɗo Allah wa ma daga ɗe bewani kadi kanji laqad ra'a wallahi kanko nelaɗo Allah o yiito jaabi ha tirɗo min ayati rabbihi e kawniɗe joom makko al-kubra mawɗe de wari ɗon de o yi ɗon ko heewi de anani o yi ɗon ko heewi o yi ɗon rafraf wiyete rafraf nde wari ha ɗon jibril waɗi lamma balaga sidratal muntaha ja'ahu rafraf fatanawalahu min jibril wa dara bihi ila al-ars fami hatta waqafa bayna yaday rabbih kanko oɗo jibril nde ɓe ngari ha ɓe ngari sidra mum ta jibril kam ɗo dari wona en jangino wi wama minna illa lahu maqamun ma'lumun nawɓi kanko ɗon haɗata ɗon o haaɗi nde wari ha ɗon noon rafraf telli nelaɗo jibril nangi rafrafa o nelaɗo wennide rafrafa o nelaɗo ngabbe rafere rafa o diwi nawimo ha al arsi hatta waqafa bayna yaday rabbihi hawdare yeeso Allah malamma hanal insirafu non do hangal yido hodde tanawalahu kadi o hebi rafrafa kadi fadara bihi kadi hatta addahu ila jibril a jibril yahan ton be kaddi ko jabi hatirde don asmanuji kadi don jibril way hadde heddi koko Allah andi fami nde o yehi ton o arti non o jole kadi rafrafa ko arti hado jibril wonnodo on saha jibril kadi ruttide makko paati leydi woni ila jibril salawatullahi alayhima yo yurmede Allah kisal yo wona makko e jibril yabki wa yarfa'u sawtahu bitahmid jibril non ene waya ene wulla dande downi yatta Allah o rafraf non kono bura wayni wono rafraf ne koy gede Allah tan
burago kala annabi no waddo hen raf non ko liggotodo e yeso Allah tan anani wana yimbe fo dañ baddo hen burago non annaba fo baddima hen fa amma raf non wona laad Allah ko do ngabbane rafa du woni Allah wi laqad ra'a wallahi kanko ne laad Allah to yi tonde o yi min ayati rabbih e kawniide jomma ko al kubra mawde wallahi kawniide Allah mawdo yi ton yoga e kawni non mi yoga e kawni wana fofof kawni Allah jiidata ko ay ba'du hasan ra'a min ajaibil malakut fi kawni de mali asmanu dow o yi ton raf bulaajo ɓuri aduna mawnude o yi toon jibrilu en waɗi temedde jeegom wicco fof o yi ɗum to asaman afara aytumul laata o wi kabre kam ko wiyete laata ko jalangal biyetengal laata ngal wal uzza e oɗo jalan wa manata e oɗo jalan as-salisata battuɗo tato al ukhra goɗɗo kalane kam ɗiɗo laata addani ɓe mbi laata tawde en mbi eɗen jogii Allahu kamɓe ne mbi eɓe jogii allata mbiɗen eɗen jogii azizu kamɓe ne mbi eɓe jogii uzza mbiɗen en jogii mannano kamɓe ne mbi eɓe jogii manata fof e mbaɗa sabata tan jawabu mum kalane kam beele ɗiɗo jaleŋeji ene jogii wonko kattani saka oɗon ndewa ɗum oɗon goppa Allah kattanɗo o walla namdoɓe annal malaikata banatullahi ma karahatihimul banati kamɓe ɓe jiiɗa dañde ɓiɓɓe rewɓe ɓe mbiya Allah ne jogii ɓiɓɓe rewɓe Allah wiya ɓe ala ko mum zakaru beele ene woode noon ɓiɗɗo gorko wala hol unsa kanko o jogoo ɓiɓɓe rewɓe Allah wi tilka nden hunde idan so ɗum tabiti nden de qismatun ɗum ko feccere 10 ans oñide de so tawi on dañi ɓiɓɓe worɓe Allah dañi ɓiɓɓe rewɓe ɗum de ko feccere oñide kam yon dañ ko moƴƴi Allah daña ko boni in hiya wonani ɗeyɗo jalaŋeji ɗi ganduɗa ko kaalaɗi illa asma'un so wona ko inɗe tan sammaytumu haade oɗon inna ɗumen antum onon wa aba'ukum e babiraɓe mon oɗon ginna jalaŋeji ma anzalallahu biha Allah jippinani e rewede jalaŋ men sulɗanine dalilu in yattabi'una kamɓe hefereɓe ɓe ndewirani jalaŋeji ɗi illa dhanna so wona jikke tan kama tahawal anfusu e ko pittaɗi jiiɗi tan eɓe kalta ko pittaɗi maɓe jiiɗi wala gar ja'ahum wallahi non are mabbe min rabbihim ummarade jomabe alhuda peewal e demgal nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam am lil insani ma taw bom ene wodani neddanke yo neddanke ma ta manna ko woda ma taw nedde kam ko yidi fotan hebat fa lillahi be gandu non ko Allah tan jeyi anani de ene wodani dum ala akhiratu al-akhirah wal ula aduna Allah jeyi ud aduna jeyi l'akhirah fala yaga fihi ma illa ma yuriduhu ala ko wonta aduna so wana ko Allah yi ala ko wona l'akhirah so wona ko Allah yi wa kam min malakin heebi malaikaji noon fi samawati gonde asamanuji ɗi ganduɗa la tughni nafata safa'atuhum tefore mumen shay'an hunde illa min ba'di so wana caggal an ya'zana Allahu de Allah yamiri e tefore liman yasha'u mo haaji tefanede e jiyaɓe makko wa yarda mo welana ɗum kongol ɗum woni wala yasfa'una illa liman irtada ɓe tefanta so wana mo Allah wela إن الذين لا يؤمنون بالآخرة الآخرة نعم لا يسمون الملائكة بأنكم إن الملائكة تسمية إن الأنثى ريو بملائكة بيبال ريو وما لهم به ألنا بيقول كونغول نون من علم غندل دي إن يتبعون بأكاين دوانك إلا الظن سوانا جيكتا وإن الظن نون جيك لا يغني من الحق شيئا جيك نون نفتا يقوانغ هيدر جيك هيهون نفتا فأعرض دورنو أمن تولى anani de ga durnido an zikrina ga dumtido jamtowol amen durno dum woppudo qur'ana woppudum mimma ala haaje qur'ana kay woppudum tan walam yurid mo ganda muyani illa al hayata dunya sawana gurnam aduna tan zalika ay dabbugol aduna de mablaghuhum dum woni kattude mabbe min al ilmi gandal kambe ko aduna tan
gandal mabɓe fof ha tan koye aduna koɓe gande aduna ko kay ene yaaji no feewi ko heddi ko noon kam ya'lamuna kay zahira min alhayati dunya aduna kay kala ko feeñimo eɓe gandi wa amma l'akhara noon muriduna koɓe ɗurnimi ɓe ngala hen haaju mbimi nihayatu anani an asaru dunya ala al akhirati ta turi gandal mabbe kay ko subade adun tan e dow l'akhara inna rabbaka jome non huwa kanko de Allah de alamu kanko buri andude bi man dalla an sabilihi mo ene majja galawol mum o kanko Allah alamu kanko buri andude bi man hitada mo ene feewa Allah buri andude peewo kanko yebu gol jabo kala hen ko walillahi Allah non jeyi ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi ko wone leydi Allah tan jeyi wa maliku lidhalika kanko woni jeydu dum wa min haddalu wal muhtadu anani majjudo e pewdo fof ko Allah jeyi yudillu man yasha wa yahdi man yasha o mo fewna mo wela o mo majjina mo wela yo Allah fewni en non liyajzi alladhina alla wajni ko hawa yoba ben asa'u be ganda ko bonnube o yoba dumen bima amilu ko golluno o yajzi o yoba kay alladhina ben ahsanu mujjilbe o yoba dumen bi husna e mojjere o yoba dumen jam yoba dumen aljanna alladhina no ben yajtanibuna be enen nen toto no kaba'ir al-ismi bakatuji mawdi wal fawahish e bonandeji badata illa lama wasana bakaton tokoson ko ena darde tan walla tan mem seeda tan dum tan goppi enen dum tan badata ko boni ko heddi fo badata Allah ya forobe non sabu oppude bakatuji mawdi inna rabbaka jome non wasi'ul maghfirati kanko de woni jaajo yafuya Allah ne yaaji yafuya aya garo o jippi ko biyannoɓe julde amen korka amen hajju amen ɓe mbiya minen min kajji minen min juuli minen min mbaɗi ɗum minen min mbaɗi ɗum Allah wi wa alamu kanko Allah ɓuri andude bikumi mon id ansha'akum tuma nde o tagi on minal arde leydi o tagi babiraɓe mon e leydi ɓamon baba adama wa id antum e tuma nde laati ɗon onon kal a jinnatun kon galle oɗon goni galle fi buɗuni e deedi ummahatikum yummira mon Allah wi kañum ne andi ne gonɗon e nder deedi yummira mon omo andi on ɗum noon falatu zakku hoto jakke anfusakum koye mon oro mantete koye mon ala mante koye mon mantuɗo hoore mum ala ko Allah huwa Allah alamu kanko ɓuri andude bimen taga wan kulɗo Allah wiide komi kulɗo Allah tawi e hulde Allah wona gotum Allah ɓuri andude kulɗum afara ayta habram allazi on tawalla dumkitiɗo gaalimanago mbimi dumkitiɗo gaalimanago waɗa rokka qalilan seeɗa wa akata haɗa ko heddi ko andi ko waaji gooto kefeero o aybinira o jaɓi Allah o aybina efere ɓe ngaybini mo mbima aɗa jaɓa Allah an jaasi o wiɓe inni khashitu azaballahi min addanimi jabde Allah o mboɗo hulli defte Allah joni noon fa damina lahu lmuiru lahu ewa gaybinannoɗo mo o on mbimi ɓeɗo defanima mbimi mo defanima on defanima an yahmila anhu azaballahi in raja ila shirkihi o wi sa woppi l'islam a wonti kefeero mami rondane lette Allah ɗe mami defane itti jewkal seeɗa rokkimo o wonti kefeero ɗum woni wa aɗa qalilan o rakka seeɗa wa akata ko heddi ko o haɗa ngam ha mi jaa toon tan ko jogui toon o yaha Allah wi baɗɗoni o a indahu ma taw ene ɗo makko ilmul gaybi gandal birniɗe fa huwa yara omo yiya omo andi ma taw omo jogui kam hattan toon wiyama noon binoɗen defi o ko Walidu bunil Mughirata ko on defanino kefere goɓe am ɗaccuni lam yunabba ma taw o haalanaka bima fi suhufi Musa ko arno e defte Musa ko wo Ibrahima e defte Ibrahima allazi no nden ɗen defte waffa ɗe ganduɗa ene timmini ko jamira waffa allazi allazi on waffa timminɗo ko yamira Allah taziru ene toon wonde wostittako wonde rondotako wasiratun fittandu wisra bakkaɗo ukhra wondu nan toon Allah taziru nde rondotako wasiratun fittandu wisra bakkaɗo ukhra wondu anani
fittandu bakkodindu fittandu kay wawa ronanade fittandu wondu bakkan muɗum nan toon winda so wimo rondo o fenat bisimillahi wa an ko woni fi laysa lil insani alana danka kay illa ma sa'a so wana ko yano e mojjere kala ko golluno e mojjere omo tawaton ko gollan ko tawata ton wa anna sa'ayu ay golle de o golli sawfa yura yama yiye so yimo wiyoy summa yujzahu o yobe dum al jazaa an jobdi al awfani ganda ko timmude yobe ton golle makko de ha timma wa an ko woni fi ila rabbika fewde joome non kam almuntaha woni ha tirde garas kay ko do Allah tan chamayi garas goddo Allah ko to Allah tan jobeda wa annahu kanko Allah non huwa adhaku kanko woni beltinowo wa abaka kanko woni goynowo Allah woni jalnowo Allah woni goynowo wa annahu kanko Allah wade kanko de amata woni barowo e aduna wa haya o wurtina nyalawma yamal qiyamati wa annahu kanko Allah khalaqa zawjayn kanko woni tagdo fasangaji didi az-zakara golel wal unsa e dewel min nutfatin tagidum e tobbere mani ida tumna so tobbere de wanjama e ranga wa anna alayhi nash'ata wa Allah kadi e hoddiro mum waddi kadi fuddugol al ukhra gongol tago anani wango wonande ummital caggal masalan tago adingo koy Allah waddi hoddiro mum wa annahu Allah wade kanko de agna kanko woni jondinowo yimbe kanko rokkata neddo ha masalan ani de ha yone wa agna kanko woni galdinowo jawdi wa annahu kanko Allah wade kanko rabbu shira kanko jeyde hodere wotere ne wiye jawzaw enen beta bawngal kanko Allah wi kanko jeyden hodere de wonno hefere be de wonno den hodere bi ko Allah wi ko kanyum ji horobe ndew dum yebe ndew kanyum wa annahu kanko Allah de ahlaka kanko woni kalkunoda adande min ni wieni al ula adinobe wa samudan elenyol ni wieni fama abaga ala ko heddi e mabbe hay goto non on jiyani kambe fobe mayi wa qawma nuhin yimbe annabi nuhne min qablu ko adino ade samuda Allah wi ben kay min kalkino dumen innahum bi Allah wi dobe kanu bene latinoma kanyumen azalama ko toñannobe wa adaga ko bewnobe bedo de ko toñnobe ko bewbe Allah wi halki dumen onon ne makkanabe don paadon wal mu'tafikata de do gurene gure luudune Allah wi dene ahwa o fukki dum ne leydi jibril weeni gure de ha do asaman wakhlisi Allah mi wadi non fa ghashaha hippi de do gure caggal wakhlisede ma ghasha ko hippide ko to bange masalan kaaji fa bi ayi ala ihul fo nemaji rabbika jome de Allah rukuma anani de tatamara de ada sikkito an neddanke fa bi ayi ala an amahu dallatu ala wahdaniyati wa kol fo en nemaji tindindi wonde Allah ko goto e hatta mum an tata maraada ade sikkoto an nen dan kada fenna haza odo Muhammad non nazirun ko jertino minan nuzulil ula ay jertinobe adinobe be annababe ajibe be ben de ko hetano jeya o fuddani gande non azifatil azifatu gande koy darga ballima laysa laha min dunillahi alana fitanu ko wana Allah kashifatun mu ene hunce dum ay goto la yujalli hali waqtiha illa huwa thaqulat afamin hadha alhadith yatinde do yewtere qur'ana ta'jabuna kawete do odon penna wa tadhakuna jalon jalkiton wala tabkuna sodon kelo on goyata ha wa antum samiduna sodon kelo odon cokliri ga masalan hedade de odon on belsidi anani fasjudu lillahi tujjane Allah tagdono wa abudu ndewe Allah wala tasjudu lil asnami hor tujjane jalangeji wala ta'budu ha hor ndewe dumen suratul qamari simore de kon non de wiete makka de jippi so wana sayuhu zamul jam'u walluna dubura simoje de non simore den fo capande joyi e joyi bismillah en ballinori inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi iktarabatis sa'atu darga de ballima wan shaqqal qamaru lewru ndu ganda lewru sekima in falaga tay lewru ndu feccima pecce didi ala jabali abi qubaisin nokkoni weeni hen lewru ndu meedina feccenade ton nelan Allah aha gande de tawde dum wadi darga natti woddude fame dum
wa in yaraw kamɓe heefereɓe ɓe seɓe jii ayatan hawnide ummarade ene laaɗo Allah wonde ko haala ko gonga yow yuriduɓe ɗurno waya ɓuuluɓe mbiya sihirun o ko ɗum ko bilew mustamirrun ndu ganduɗa ko ndumingu ko bilew ndumingu tan ha ñande lewru ndu feccani ne laaɗo Allah ɓe mbi ko bilew wa kazzabuɓe pennine laaɗo Allah wattaba'uɓe ndewi ahwa'ahum belaɗe maɓɓe o kullu amrin kala alhaali noon moƴƴere bonande mustaqirrun ene ñibde joomum so moƴƴere ene ñibde moƴƴo o so bonande ene ñibde bonɗo o so aljanna ko moƴƴo jeyi jeygol ko bonɗo jeyi Allah wi wala qad ja'ahum wallahi are maɓɓe kamɓe makkanaɓe minal anba'i habaruji halkede leƴƴi pennunoɗi nelaɓe ma fihi ko woni mum musdajarun ko ene gufaɓe hikmatun ɗum ɗon noon ko hikma balighatun mo ganduɗa ko timmuɗo kono fama tugni nusuru ceertinoɓe nafani fatawalla anhum an nelaɗo Allah runkito ga mabɓe yawma yad'u da'i ñalawma mo noddi noddowo hono israfilu ñalawma so yonti noddiɓe ɓe jalti e goble ila shay'in fewde hunde nukurin nde ganduɗa ko fankarde ñande hen khaashi an jiya ene hoy abasaruhum gite maɓɓe Allah wi yakhrujuna ɓe jalta kamɓe yimɓe ɓe minal ajdasi e goble ɓe jalta hen sa yiɓe eɓe jahata masalan notoyade Allah ka annahum sikkata kamɓe jaradun keɓe baɓɓatti muntashirun caktiɗi layduna ayna yadhabuna ɗi ganda ɗo jahata no wayir ni noon yimɓe ɓe mbayata ñande hen yawmal qiyamati yimɓe ɓe caroto goto fof ne yahane yanayi goɗɗo on ene paytu ene notoyo Allah Allah wi muhdi ina eɓe jaaci eɓe potti daɗe mabɓe ila da'i fewde nodduɗo o yaqulul kafirun ñande hen hefere ɓe mbiya hada ñalawma hande o dey yawmun asirun ko ñalawma cattuɗo e kefer o ñalawma de ko bon kazzabat fennino noon Allah wi qablahum ko adinoɓe kamɓe makkanaɓe fennino qawmu nuhin yimɓe annabi nuhu fa kazzabuɓe pennino abdana maccuɗo amen nuhu wa qalu ɓe mbi nuhu majnunun ko kanga wasdujira kanko nuhu o gufa o yenna ala ko heddana haydane bonde fada'a rabbahu kanko no o seki o noddi joom makko o wi annino min maghlubun komi poola fantasir an Allah wallu Allah wi nde o wi noon minenne fa fatahana min gudditi abwaba samai damude asaman pop min gudditiri ɗumen bima inen ndiyam muna hamirin ɗam ene waajo kala damal gongale asaman min gudditi ndiyam wone jurtude Allah wi wa fajjarna min ɓucciti al arda leydi ndi uyunan cewle kala wuddere wonde leydi yaltini ndiyam hankanti ene yalta ndiyam ne tello ndiyam ne ɓula ɗum yawata hewde Allah wi faltagal ma o ndiyam dow e ndiyam les hawri ala amrin e yamirore nde ganduɗa ada ɓutira ene hoddira e ñawore Allah gila lasal ɓeɗo halkata ɗumen ko ndiyam Allah wi wa hamalna kanko annabi nuhu noon min ndodimo e laana min ndodima ala zati alwahin e laana ka ganduɗa ko jomirawe alluji o dusurin e ko ganduɗa ko feŋaka pontoje ene waɗa pontoje ene feŋa e laana he laana ka tajiri e ka doga bi ayunina e nden ka amen Allah wi nanede ɓeya masalan e ndiyam joola Allah wi ɗum jaza an ko jobdili man kana wonande on laatinoɗo kufira e yeddi jeddunoɗo de yoolam ɓeɗo ɓe jeddani ɓe jolna e laan Allah wi walagat ko gon wallahi tarakana ha min goppi e ɗeɗo golle aya tan hawnide wonande mo ene tesko ko wa'zu dey yew fa kayfa kana holno laatori azabi lefte am wo nusuri e jertingolam ƴewno laatori ala ko nafi dey mato wala qad yassarna alqur'ana wallahi min newnani qur'ana li zikri wonande dengol Allah wi min newni qur'ana o wonande dengol fa hal min muddakiri yati baccortoɗo ne woodi mo ene reena qur'ana mo ene waccoro hay deftere wotere ala e aduna nde ene reene so wona qur'an Allah wi kazzabata adun fennino ngol ɗo leñol ɓenne lefta Allah wi fa kayfa kana ƴeew holno laatori azabi lefte am wonusori e jeetingol Allah wi innano minen arsalna min nelino alayhim maɓɓeri han hendu sarsaran ndi ganduɗa ko sattude tasawtu fi yawmin e ñalawma nahsin kiita ñalawma bonanɗeɓe wonandeɓe mustamirrin ñalawma ganduɗa ko kiitaɗo duumiɗo kiite ñalawma alarba wattande lewru tanzi unnasa hendu ndu ɗofata yimɓe koye gasɗe
ɗo kamɓe fof ɓe gasno masalan gasɗe ɓe naata heen ha goto fof ƴetta ha heɓa ma ɓanndu mum heɓa daade artira he leydi wi tawde ko hendu kam so weɗi tin so ɓooyi woppat hendu nduɗo ari nde ɗofat jomum e nder leydi he nawa ɗum ha dow taƴa ɗum anani ka annahum sa yiɓe no mbanmiɓe ni Allah wi sa yiɓe cikkataɓe ajazu koɓe pooɓe nahlin tamaroje mun qa'ir ɗe ganduɗa ko taƴade koye no fo lekki tamarowi so hoore mum taƴini noon ɓe mbay kamɓe fof jiyata ko hoore nen taƴi tan ɓanndu ne dow jooɗi noon mbanmi wona ɓe kolnorino ko soɓe gasi gasɗe tan soɓe naati hen so hendu waɗi gubbul tan yahat hendu ndu ari fertodade wonde nedi kay wona Allah ko Allah fa kayfa kana ƴewno laatori azabi le tan wonusori e jettingola Allah wi wala qad ko gonga yassarna min newni alqur'ana min newnani li zikri wonande dengol fa hal min muddakirin baccotoɗo ene woodi yatine woodi kazzabata fennino hamudu leñol ne wiyeni ɓenne peññino bin nusuri jettinoɗo fa qaalu ɓe gone wiide a basaran yati ko ɓandiyanke minna e jaaɗa e amen wahidan goto nattabi'uhu min dewa ɗum wawa wonde inna no minen isan so min ndewe neɗɗo goto lafi dalalin min gone majjere wo su'irine kaaƴ a ulqiya zicre beele weddete makko wahyu alayhi e makko a ulqiya zicre alayhi beele weddete e makko wahyu min baynina e jeese amen taw mine min mbahayaka wawa wonde ɗum wona o gonga bal huwa ɗaccu o biɗo Allah ne woodi kazzabun ko bawɗo fent asirun mawnikiniɗo ɗum tan on Allah wi sa ya'lamuna gadan ñande yawmal qiyamati maɓe gandu manil kazzabu holi on mo ganduɗa ko penowo al asiru mawnikiniɗo beele ko kamɓe walla ko kanko maɓe gandu ɗum Allah wi inna no minen mursilu minen goni nelɓe annaqati ngeloba ba kamɓe ñaguino yo ara Allah wi ngeloba ba fitna tan ko jarabuya lahum wonandeɓe min jarriboɓe Allah wi an annabi salihu fartajibuhum kamboɓe ƴeew koɓe jogori golloyde ƴeewa koɓe gollata e koɓe jogori golloyde wastabir muñ kala ko ɓe mbawi waddema muñ tan wa nabbi'uhum haalan ɓe noon annal ma a ndiyam ɗam ismatun koko fecca baynahum hakkude mabɓe e ngeloba ba kullu shirbin kala hen yontande anani de muhtadarun ene tawna e yontaɓe mum ñande ngeloba ba yonta pam ba yarata onon on jarata so wona kosam mab ñande ba yonta kam mbiyanno ñande jonto ɗon ba yarata kam baba hoorat ñalawma ba yonta nan wuuro ngo fo yarta kosam kullu shirbin muhtadar kala yarande e gueɗal e ndiyam he muhtadarun ene tawna ñalawma mum Allah wi fanataw ɓe ɓaaƴi anani de sahibahum gondiɗo mabɓe ene wiye masalan uddar on li yatula ha pour wala ngeloba ba fata aɗa kanko uddar o werni silama o wi gadde silama mi wara yab fa agara o bori ngeloba ba fa kana ƴew holno laatori noon azabi leptam wo nusuri e jettingola nde ɓe mbaɗi ngeloba ba Allah wi inna no minen arsalna alayhim min nili e maɓɓe sayhatan haacango wahidatan woto Allah wi haacango waɗi ɓe fa kanu ɓe laati ka hashimi elle keltini al muhtadidi geddu so puccu rippe ñaay kono waɗata ɗum ni noon mbanmi ɓe Allah wi fa kanu ka hashimil muhtadi ɓe mbayno keltine masalan geddu ɗo puccu ñamata ɗo no wayata ni noon mbanmi ɓe wala qad yassarna alqur'an wallahi min newnani qur'ana o li zikri wonande dengol fa hal min muddakir ni yeti ene woodi baccoto Allah wi kazzabata fennino qawmu luudin yimɓe annabi luuɗuɓe enne pennino bin nusri jirtinoɓe innanu minen arsalna alayhim min neli e dow maɓɓe hasiban kaaƴe kamɓene ko kaaƴe nela e maɓɓe ɓe kalki illa ala luuɗin so wona yimɓe annabi luuɗu ina yimɓe galle makko ma gon sappo e tato ko ɓen tan daɗi hen yimɓe makko rewɓe nonne hen Allah wi najjeynahum annabi luuɗu e wondiɓe mum min dandiɓe bi saharin hedde wendogo tan subaka guite laaɓi laaɓanɓe ɗi anani heddiɓe min kalkiɗuɓe Allah wi dandude ɓe nde noon ni'matan ko ni'ma min indina ummarade ga amen kazalika no min joɓiri ɓe ni najzi min joɓirta man shakara kala on mantuɗo Allah gonɗi wala qad anzarahum wallahi luuɗu jertininoɓe bakshatana jawlande amen luuɗu haalaninoɓe masalan
lefte am e mabbe fata maraw be cikkiti be jeddi bin nusri e jertinobe Allah wi wala qadara waduhu wallahi be dabbirino mo an dayfihi ga hobbe makko be bimo woppu hakkunde amen hobbe mabe ha hobbe makko be ko malaikaaji kambe non be ganda be ngari galle makko ko hobbe be ngari don ko mbaadiji hobbe tan enen bakki kartaabu men tan bayno fulbe yawno be luumen lambini enen ngari don ko malaikaaji non ngari ko halkude kambe non warbe be de wuro ngode be jibe den be cikki ko be badanno ni tan e bi hobbe warbe ngari galle luudu jehen baden bonan Allah wi de be ngari fada masna min milsiti a'yunahum gitamak malaika jibril fi masalan bijjum e jeesa mabbe jeese fo boni fazugo e bi mede azabi lefta wonu zuri e jeetingola wala qad sabbahum wallahi findini yimbe luudu bukara tan subaka law findini be azabul lefta mustaqirrun de ganda ko duumide jokkondirde e lefta l'akhara lefta la aduna de so tawi be kalkima tan ko direct jeygol kambe jangra ay nokku kambe be ngala frontière kambe wonde do no e ngone do ha boy ha darga kambe kay ko mustaqirrun tan den jalta tuudi tan jeygol lefte aduna de e lefta l'akhara de jokkondiri kambe frontière ala tellade garat ni jeewa jaatigi ala kambe kebe bendude tan Allah wi huzuqu mede azabi lefta wonuzuri e jeetingolam wala qad yassarna alqur'ana wallahi min newnani qur'ana li dhikri wonande dengol fa hal min muddakirin yati baccotodo ene wodi baccotodo ala Allah wi wala qad jaa ala fir'auna wallahi arina yimbe fir'auna annuzuru jeetinobe Musa ya Haruna kono be jabani balda tu kay kazzabu be pen bi ayatina e ayaji min kulliha dendangal mum ayaji jeenayde Allah tuttuno annabi Musa fo be jeddi halaji Allah yi fa akhadnahum min nangiri be lefte akhdan nangugol azizin cembur muktadirin jom hattan ma ala ko ronki Allah wi akuffarukum bele onon qurayshiyan ko be heferebe monbe khayrun quri moddude min ulaikum e beedo halkal onon buri de on burani be de am lakum ma taw bom onon heferebe makka ma taw odon jogi bara'atun kiskol e lefte fi zuburi tawne winda e defte onon on tampata on leftata am daccuni yaquluna kambe heferebe makka e be biyanno nahanu jami'un minen pop anani de muntasirun ko min wallondirobe e anjenelaado Allah sallallahu alaihi wa sallam hala kaado wi nonon ko Abu Jahal nyade walde Badri nyalawm ki on nyalam kanko wara Abu Jali wino nahanu jami'un muntasirun minen fof e min ballondira e anje odo Muhammad e min ballondira inna jam'un muntasir Allah wi be sayuhzamul jam ma dental ngal foole wayu walluna dubura mabe ndungtin cagle mabbe baldatuni as-sa'atu darga kay maw'iduhum woni fodore lefte mabbe was-sa'atu lefte darga non adaha buri mawnude buri nanyude wa amarru buri sattude buri haade e lefte aduna innal mujrimin be do bandiji dido fi dalalin be ngoni e majjere e halkare wa su'urin e jeygol kubbowol yawmal qiyamati yawma yushabuna fi an-nar nyalawmo mobe ndasa e ngol do jeygol be ndasira ala wujuhihim e jeese mabbe nyade hen yawmal qiyamati Allah wi'a be demgal malek zuugu mede massa memgol sagara jeygol ni wi'eni innanu minen kulla shay'in kala hunde yo hunde khalaqnahu min tagidum bi qadarin e fodde hunde fo min tagidum e hattan amen wa ma amruna wanani alhali amen so min jidi hunde yo won illa wahidatun so wana ko gedel gotel no min jamirta yo won tan ko non kalam hil bil basari way yawde kono majango yitere so min jidi hunde yo won tan ko kun tan fayakunu wana gasi dum tan woni Allah ko non wadirta wala qad ahlakana allawi wallahi min kalkino ashiya'akum nandi dibe mabbe e keferu e leji bennunoji fa hal min muddakirin yati won baacortodo miijo anda ko benni ko ha joni ne woni wa kullu shay'in fa'aluhu kala hunde de be golli kambe beedo makkana maktubun koko winda fi zuburi e defte wa kullu saghirin kala bakka tokos wa kabirin e bakka maut fof mustadarun nan winda e lawhul mahfuz innal muttaqina ay hulbe Allah be fi jannatin gone gese wa naharin e challi fi maq'adi sidiqin e jodorde gonga to masalan to Allah to tabaraka wa taala inda malikin do lamdo mo ganda jaajo laamu muqtadirin katando la yujizuhu shay'un hayhudarun kinani dum on woni Allah sadaqallahu alazim